assalamu aleykum musidɓe ha joni ko minen musidɓe naak e P2P2RS ko minen arani on komin wowi kon jonnugol on kabaruji pour yewtere hokkidirol haqqille no annduɗon ko ngoɗo sengo oɗo ko yewtere nden ko hedde e feereji ɗi annduɗa eɗen waɗude ɗum feereji bokkali pour no waweten haɓude ma toppitorade fii ko yakkanten e nder ndemal men ngal joni noon hande habaru on ko honɗum woni ɗum eɗen wawi honno hutorɗen piiji ɗi annduɗa ɗum ɗon ko Allah okki en ɗum ɗon ko wayi wano haako ɗe leɗɗe haaɗuɗe ɗum woni o kasiya ma ittugol baafe mum ɗen sajja ɗum ma una ɗum waɗa ɗum e ndiyam no ma baafe leɗɗe goɗɗe ma ceɓe sah ha ɗum fof eɗen wawi hutorde e muɗum pour ko annduɗa no wawi riwde kulloy ko annduɗa no yakkana en ko gueseli men e ɗo en hutorde ko annduɗa ko ɗum woni o tooke ma posin e tubakore mo annduɗa kañum no wawi en jonnude tampere e hedde cellal meɗen joni ɗum ɗon taki eɗen yamodira wondema joni dal ko ɓuuri laaɓude enen remoɓe ɓen e eɗen foti hutorde ɗi piiji ɗi annduɗa Allah no hokki en wano o leɗɗe kasiya baafe mum ɗen ma leɗɗe kahisa ceeɓe mum ɗen ɗum fof ko lekki ko annduɗa no wawi en haɓande kulloye annduɗa no yakkana en ko gueseli men mano riwaɗe pour andu wawen daɗude e yakkanteri ndi annduɗa no yakkana en ko gueseli men joni ko ɗum ɗo woni habaru on momin addani on hande pour hutorenmo no yamira noon dak wawen heɓude e nafa mo annduɗa ko ɗum wona ɗaɓɓede e muɗum min salmini ɗum This is, it is not. This is recording, but I'm not seeing nothing. yahani No, it's recording, but I okay. don't know why.